on calminama on juwama yeeɓiyankoɓe Ayawo Pinde TV mo kala ɗo woni ene woniri e jaame kisa Allah gone meɗen en garti ɗo e jewte men mawɓe men hanki fina tawa woni gande men enen ɓaleɓe ɗe kewmi wiide mawɓe men gollima hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe nafi hen ɓe teddi hen ɓe guitti hen yaware ɓe guitti kutoya Allah waɗi won mabɓe yaaɓe yo Allah yirma ɗumen yaafo ɗumen haal ɗumen aljanna mawɓe heddiɓe o dusugo juut sukaɓe woɓɓe kadi jaɓɓe janggude gande ɗe ha dondi koɓe mbaɗanno ko eɗen ñagonoɓe Allah en joddi ɗo e ceerno Gangi mo ganduɗa eɗen gandi ko musidɗo no feewi wona ngol won laamu makko go ɗo gillan télé o uddi dañi hitande wotere l'an 2009 fay ñallangal hande omo ɗo omo yaa hen omo gollo hen omo waɗi hen gueɗe mbaɗe fayida l'an 2019 so mejjitani omo dari hen dantinde no feewi kadi ko musidɗo timmuɗo tedduɗo kadi ko gonga haalde gandal hande weeɓani kono sa foof garto jaam e men ɗam eɗen gandi omo jaa e yimɓe ɓe ganduɗa heewani tana walla tooke walla won haalaluji ɗum ko yettude ɗum Allah no feewi yettude jarnade mo ko fuɗɗi oɗo télé ko kadi o yawnodiraka ɗo o hutodiraka ɗo o majjodiraka ɗo ko moƴƴi ko tedduɗo banggue jikku gandal noon Allah jeeyi woni kadi ko Allah hokkata a ceerno Gangi calno bandiraɓe ade men fuɗɗade yewtere nde alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɓe julɓe e musidɓe bandiraɓe on calminama on juurama dennagal to mbawɗon wonde e yeeɓiyankoɓe ɗo e nder leydi he e caggal leydi ceerno Abou a salminama a juurama an e dennagal ɓe garduɗa oɗon mbiye bisimilla moɗon a jarama ceerno Gangue hande puɗɗotami ko caggal yewtere men ɓennude yettuma hen no feewi bandiraɓe heeɓe noddi hen on kadi nodduɓe lesa ha keewi bandiraɓe rewɓe noon kaalen ko heewi to banggue dewle hewno ko worɓe ɓe kaala dewle wonde rewɓe jaɓani jooɗade kono kadi wonde rewɓe jaɓɓe jooɗade taw worɓe donke yo jooɗo manam debbo jaɓɗo jooɗade jiɗɗo seeɗe daña maccuɗo Allah jeeya walla sesi walla jaako walla jeng kiirowo ladde baalowo ladde mo jaɓata jooɗade caɗele dewle men hande ceerno Gangi beelon ko mbawɗa gollade hen alhamdulillah allahu gongol ko fati ko e batte dewle amin calminede nangal yaɓoɓe en kono ko fati ko batte dewgal hande oɗo saaha mo gonɗen eɗen mbawi wiide wonde manam koko satti wona ko weeɓi saabu muñal woni ko weeɓani oɗo saaha to so muñal weeɓani rek pour yimɓe mbadda gonda gotum Allah hokkaɓe ɓesgu waɗagu barke wonata ko weeɓi saabu sandari manam tandiraɓe men walla mawɓe men gola manam so tawi aɓe daari e joom suudu ɓe mbaɗat hen duwaw ɓe mbaɗa hen ñagude Allah ɓe mbaɗa hen istihara ha par ɓe puɗɗo addoyde soɓe daari joom suudu kadi ɓe mbaɗat hen ñagude Allah nde o jooɗo woni alhaaliji ganduɗa hoorema aɓe ɗum mbaɗatno pour debbo jooɗo kono hande noon ɗum noon ko waɗitano pour debbo jooɗo foti waɗanede ko worɓe ɓe pour ɓe mbawa jooɗade e nder galleji mabɓe ɓe muñana joomen suudu mabɓe ɓe toppito ɓesgu mabɓe comme no Allah haalir ɗum ni e nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe dofto comme que koɓe julɓe kono ko fati ko e batte dewle so tawi ko gorko mo ganduɗa hoorema jaɓani jooɗo so ari amen so tawi ko gorko mo jottako so debbo o ari so Allah jaɓi mamin ballum hen o watta jooɗo so tawi kadi ko debbo mo jooɗaki so gorko o noddi min mamin ballodira makko o jooɗo dewle de noon ina keewi rewɓe ɓe aɓe keewi kadi tampinde worɓe ɓe seeɗa kono noon ala kulli haal kala ko wawi hen wonde foof dal woni mo jiɗɗa resde o jaɓani woni walla mo jiɗɗa o resma kono noon haqqille makko arani e maɗa sa ari amen mamin ballodira e maɗa inchallahu rabbi ha haajuma humto so tawi kadi ko on gonduɓe kono on donki wonde e jaam so noddima so Allah jaɓi ma Allah wat jaam e galle he te ma Allah wat jaam kadi e hakkude he inchallahu rabbi eyyi bisimilla ma a jarama a haali joni ko fati ƴewde timgal ko heewi yomnorte ko timgal hol sifaji timgal ɗi joguiɗa alhamdulillah min guila pammi timde ha joni Allah nakam newnani min andi timle kewɗe kono noon ko timle ɗiɗi ɓuranmi timde woni timgal kurus e timgal leydi toɓɓe timgal kurus e timgal toɓɓe ɗiɗo ɗiɗi kala mo mbawmi hen timmande kala ko mbawmani hen haalande firtota ko ne battinimi ɗo mi winoma no dañi balle 4 ɗe ganduɗa so tawi Allah newni ha mi ƴewani hen neɗɗo kala ko kalanmo hen firtota ko kono noon timgal noon ceerno Abou hande ne heewi nodditoɓe timgal teɓe ganda timgal ne heewi noddintoɓe timgal teɓe mbawa timgal saabu neɗɗo so tawi a timanimo
aɗa foti haalandemo ko wurata aɗa foti haalandemo ko ɓenni aɗa foti haalandemo kadi ko arta yeeso ko arta ko yeeso noon sa haalnima ɗum ha gayni aɗa foti wawa haalandemo sade keeli ɗi ganduɗa so tawi o waɗi ɗum rek ma Allah dandum e musiba e bala Allah waɗanomo udditare e yaajede e jaam e kisal ko ɗum noon woni timgal sa yino yimɓe ina jaaha e mawɓeɓe ina timno ko pour ha ɓe ganda haajuji mabɓe goo kono kadi ɓe ganda janggo mabɓe holno wayata kono oɗo saaha a yahata ceerno timanma ma haalna kecce ɓanduma no muusa rewiro sorto ɗum wona timgal woni kalna neɗɗo ko wurata kalnamo ko arata kono kadi kalnamo ko ɓenni kono kadi kalnamo ko woni e ɓandu he so tawi ko sadak ittata ɗum kalanamo so tawi kadi ko lolla guittata ɗum kalnamo so tawi kadi ko ñagude Allah o yaaha e mawɗo moƴƴo mo Allah waddimo e nder timgal he o yaaha on ɗon du'onomo wadnamo ñagude Allah haaju makko humto ko ɗum noon woni timgal te kadi ko ɗum noon tagno kadi yimɓeɓe ina jaaha pour ɓe timane a jarama ceerno Gangue gartana haali joni ko fate ndenka ndenka kisal no keewi yaadude fulɓe no kewno hutorade ɗum mi haali nane e fuɗɗo yewta nde mawɓe men salinoɓe yawaɓe ɓe ɓe cali jasde wonko ɓe kuldano wonko ɓe mbawno ha wiya kala mo wona pullo so fi pullo ko pullo gembi ɗum saabu mo wona pullo susano memde pullo to banggue kisal e ndenka kono elle koko usti joni beele onon yonta moon on janggui ɗum salade yawede nde salade hoynede nde salade fiyede nde e ko nandi hen alhamdulillah lawol gongol ko fati ko e battani hen ka nde wonno nde minen cosaan amen woni guure Porokhane Tukulor on ɗon mo ganduɗa hoorema minen toon min jibina taniraɓe amen cinci saare nde cinci wuuro ngo dennagal ndun tundu ɗon ha Gambi dennagal mo ganduɗa hoorema ina haɓetano haare batini so tawi a yeehi ha ronkani hoore maɗa sernaɓe tunduɓe fof donkanima dogata garata ko Porokhane Tukulor ɗum noon Allah waɗannomin ɗum nde wonno ne ndenka woni neɗɗo so tawi neɗɗo ala ndenka wawa dan jawdi darinde neɗɗo so ala ndenka galle muɗum wawa reglu neɗɗo so ala ndenka kadi ta ko huywere yahode saabu neɗɗo so ala ndenka kala ko yane dow mum foof tinat ɗum nden noon ndenka wona ko famɗi te kadi pour mbawa hebde hunde nden hunde daro woni jawdi woni galle woni mbaɗɗanteri ɗum noon foof il faut daña ndenka nde mbawa dañde ɗum jooɗo e junggo maɗa nden noon ndenka moom kala mo ganduɗa hoorema ari amen so tawi ka mbaɗaɗo golle bonde golle nde kala koɗe mbawi wonde hay so tawi ko korte e dow balle jeeɗiɗi inchallahu rabbi ma Allah newnanma ɗum iwa so tawi noon komo ganduɗa hoorema ko liggueyaji bonni mbaɗa e koyngal ma walla waɗa e junggo walla waɗa e hoore walla waɗa e ɓandu so tawi o yettima e amen na waɗi lolle ɗiɗi emen dokkatamo longal idan ngal ɓuftete ko balle jeeɗiɗi e dow balle jeeɗiɗi he inchallahu rabbi mo immo yaaha lawol makko hay so tawi noon ko leeliɗo duuɓi jeɗɗiɗi o ummaki so lottima longal ngal balle jeeɗiɗi ma Allah umminmo o yaaha e haajuji makko so Allah jaaɓi ɗum min wima noon caggal ɗum noon so tawi komo ganduɗa hoorema noon amo wadda e haare o ronki kala to wawi yaade haɗani wajiɓe keɓatoɓemoɓe ina nemamo so ari amen inchallahu rabbi e dow balle jeeɗiɗi ma Allah newnanmo dennagal mo haɓata ma Allah faw e yitere makko wonde no on ɗon talatani mo tali ko goɗɗum noon safori kono talani pour haɓamo walla weddomo korte walla weddomo ɗum ko ganduɗa hoorema woni dabare a faami inchallahu rabbi nden ka dal ko mbamin mbawma hen wiide na waɗi ko ganduɗa hoorema ko longal waɗete koye horde somin mbaɗanima ɗum so Allah jaaɓi so tawi a lottima ɗum balle jeeɗiɗi ma Allah ittu dennagal ko woni e ɓandu maɗa e bonande e dabareji e korte e kala ko ganduɗa hoorema kam bedda ɗum ko fati e batine walla ko fati eko bonnata ɓandu inchallahu rabbi ma yo inchallah a jarama ceerno Gangue a haali joni Porokhane Tukulor a haali mi ɓeyda hen ko wayno jawen waalo eɗen gandi jawen waalo biyeteɗo Sukkum Diallo en e woɓɓe bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa eɓen toon aɓe gollo ko mbiɗa ko longal eɗen lolle mi yi soɓe mbaɗa neɗɗo longal ɓe mbiya ɗum kala ñawdogal ngal joguinoɗa ittu ha laaɓa so ɗum ala ma ko wonno ɓandu ma fof iwata ha laaɓa hay ñawdol ɗe kadi wonko bonnata hen ɗen lolle holko ɗum firtata eyyi manam na waɗi ñawdorde nde ganduɗa hoorema sa ñawnima ɗum a joɗata ko e ñamdi na waɗi ñawdere ganduɗa hoorema sa ñawnima ɗum waɗi ñawdere ganduɗa hoorema natta wuuro natta galle debbo yiyata ɗum abadan
ɗen ledda tan kadata waɗi hen nde ganduɗa hoore ma aɗa wawi addude ɗum nder wuuro aɗa wawi addude ɗum nder galle waɗi hen nde ganduɗa hoore ma kala toon natta aɗa wawi nawde ɗum so wona aɗa lelo guitta kono noon ɗan ñawdirgal ina dañi ɗiɗi de jiida na waɗi mo ganduɗa hoore ma aɗa wawi wadde ɗum bonnantama haydara bonnanta ɓesguma haydara kono noon ne woni hen mo ganduɗa hoore ma sa waɗi ɗum on saaha arsigue ma yarata no foti ni yarude ɓesguma kadi hay goto wawantama he batte kono noon arsigue mabɓe kadi yarata no foti ni yarude a faami kono noon no waɗi ngal ganduɗa hoore ma sa waɗi ɗum ma ren hoore ma hay goto wawantama hay batte mo Allah windi woni neɗɗo woni jinne wawantama hay batte kono noon arsigue ma heeɓ ɗum ɓesguma kadi ma hiis arsigue ma heeɓ ɗum inchallahu rabbi kono gongal ngal noon ko ɓalewal kisim ɗum ɗon hayso tawi ko mbuubu yene dow ma mayat hayso tawi ko mbuubu yene dow ma mayat nden noon ko ndenkaji aɗa certi ina heewi kadi façon ngaji kono noon kaɓeteɗo kam ko kaɓeteɗo tan so haare wawa was yo haare nde timmu yo haare nde timmu manam ɓanduma laaɓa so ɓanduma laaɓi ha gayni dennagal ko mbaɗɗa e ɓandu maɗa ko ganduɗa hoore ma ko ndenka kala jenɗo e dow ma foof wattata ɗum inchallahu rabbi e kadi na waɗi ndenka ko ganduɗa hoore ma somi waɗanima ɗum kala mo ganduɗa immima yani e dow ma nangue mutata ɗum eyi kala mo wawi wonde noon so immima yani e dow ma yeehi subaka futuro tawata ɗum dow leydi inchallahu rabbi a jaam haali paaha jonen kaali mi haalinane ko wayno jawen waalo en sa sama ngu fayne ko nandi hen ɗen gandi ko toon jinden ɗum en jetta Mamadou Sow mo jawen waalo Sukkum Diallo ɓen koye commune Ndofane Laguel goni garten to banggue udditare wonen ɓe firtare ne heewi ko neɗɗo sabobini yaltine sadakuji looti saaha daña hunde uddito saaha kadi uddo yimɓe ne mbiya ene jogui sifaji ɗi ganduɗa ko udditare tan duumide wonen mbiya ala ko udditare balɗe seeɗa kadi artata to ko jabuɗa jomumen udditare ala balle udditare kam neɗɗo so firtima udditima rek wonta uddu ha abadan manam so jawdi kesi ɗum arande e laaɓal yahata abadan ha ila yomi din a faami joni noon ko addata ɗum ko noon ñibna ɗum ko ɗum woni probléme o ko ɗon caɗele ɗen goni ko ñimnata ɗum ɗa andi waɗande ɗo hunde ɓandu muɗum lawjo laaɓa a faami on saaha o wawa dañde ɗum ɗon wona ko satti ko woni ko ñimnata ɗum ko ɗum woni alhaali o ɗum woni sirru o manam ñimnude alhaali woni sirru o no waɗi noon yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓalli ɗi wona ko beeli tan so yahani hunde heɓata ɗum so lijjiti hunde heɓata ɗum kala ko dartata heɓata ɗum hayso tawi neɗɗo ari pour hokkudemo hunde so ari tawatamo ɗon ɗum noon koye bani adama ɗum noon ko ɓandu ɗo ganduɗa hoore ma laaɓani joni sa umminoma paada e makko jiɗɗa hokkudemo hunde sa ari a tawatamo ɗon sa noddimo mbiya o yima kom jaltuɗo ɗum noon ɓandu ndu woni ko laaɓani on ɗon eyo walla heɓatamo ta téléphone o ñifi on ɗon ko ɓandu ndu haaɗi pour mbawamo wallude noon il faut ko woni koye ɓandu he saabu hono ɓenɗon yimɓe wona kadam ɓandu tan wonta e mabɓe kono seydane ne hen jillo so tawi ko debbo gorko ladde ne hen wona so tawi ko gorko debbo ladde ina hen wona seydane ne hen jille to nder ne wona to nder a faami so tawi noon an a andi ko ɗum ɗon il faut mbaɗa hen timgal sa andi ɗum guitta ko woni koye ɓandu he ha laaɓa ne mbawa walludemo ne waɗi conel ɗe ganduɗa hoore ma minen ɗum dokkira a lottoɗa ko ɗum lees manam ɓuftatake lees ɓuftete koto dow lekki walla dow étage so tawi dow étage walla dow lekki eyyi walla dow wande so tawi ko ɗon gonɗa e ladde he aɗa wawi lottade ɗum dow wande saabu a yiyat wande aɗa wawi lottade ɗum dow lekki a yiyat lekki kono noon won leyɗele no gonta a wawata lotade ɗum dow lekki a wawata lotade ɗum dow wande dow étage tan mbawɗa lotade ɗum kono noon haadema ɓufta ɗum a rufa ƴiƴam kono ɗum noon so tawi a lottima ɗum e dow balɗe jeeɗiɗi ndin noon condi Allah newnananma dennangal ko woni e ɓandu e iwa te kadi so ari jawdi so ari duumoto jooɗo inchallahu rabbi eyyi ɗum noon woni firtare dal e haare minen hen jogui ko ganduɗa hoore ma so Allah jeeɓi dennangal momin baddi hen ma Allah newnanmo o welto te kadi ma Allah newnanmo kadi dennangal haajuji makko ɗi on dardannomin Allah newnanmo o humto e ɗin ɗon alhaaliji so haaji Allah eyyi oɗon jeeɓa Ayaw Pindi TV yewtere men gande men hanki safuji men ɓaleɓe ceerno Gangue jooɗoɗen ɗo mo ganduɗa eɗen gandi diwan Porokhane ɗo jeeya ɗo e nokkuji kalɗen joni ɗi fof ko nokkuji gandal ceerno Gangue garten to banggue safuji
heewi hannde safuuji gila e tubakoɓe ha e pharmacie ngaji e docteur fof mo kala ene wonde e goƴe ɓe mbima koye muusoje ɓe ko dede muusoji ɓe gondi ko koppi ɓe gondi koye ɓalli guloji ko mbawɗa jabal jomum noon ɗin sifaji ɗandi batta safara oɗo saaha mo gonɗen manam seedane ene heewi seedanuji ɗi ine keewi te kadi oɗo saaha ɗi galatani waktu saaha fof ɗi jaltata gueɗel gonguel ngel woni haare ine heewi aɗa jooɗo cikka hay goto ala e ma haaju ta yimɓeɓe saaha fof aɓe dow ɓandu maɗa noɓe lodorima ɗum noon so tawi a anda ɗum a ummata ko e hoore maɗa a ɗanato te ɗum ɗon nawani neɗɗo o yeeso kono noon ko mbawmi haalande e batte safaruji batte koyre e batte ɓalli ɗi ganduɗa hoorema jotto tan waɗa putte walla jooɗo tan ɓuuta walla jooɗo tan ina muusa ronka sellude ina wulla e ɗaɗɗi ina ngula ina muusa so tawi ko wiyete ko ndoham siti waram so yalti hen ko heddoto ko noon wonata ko ganduɗa hoorema ko junggo waɗata ɗum walla seydane waɗa ɗum hendu seydane neɗɗo no wawi yaltude tan hendu seydane wifa ɗum naata hen naata e joomum so naata e joomum noon waɗat banggue muɗum yaari e terɗe muɗum na muusa hen saaha foof hen saaha so safarani ɗum iwata hen noon kadi saahaji neɗɗo ina wedde dabare so weddama dabare wonata ko parti goto e ɓandu he na muusa saaha foof yahat docteur ha tampa kono so yiyata cellal abadan ɗum noon noon ko ceerno wawi ɗum safrude ko gande ɓaleje mbawi safrude ɗum a faami kono noon ala kulli haal woni hen safaraji woni hen ko heɓata neɗɗo o enen ɓaleɓe wonko heɓata en eɗen gandi ɗum ɗo wona safara docteur hay so tawi en jeehi docteur ko kalmaji darten e tampinde koye meɗen kono eɗen gandi wona safara docteur kono hono ɓalli muusoji terɗe muusoje walla koyɗe muusoje walla ɓandu joɗotono ina tedda ina wuula neɗɗo no darta hunde ronka hebde ɗum ko fati e batte kayit walla ko fati e batte aduna walla ko fati e batte haalis walla neɗɗo haalde e neɗɗo ronka wadde so Allah jaaɓi so ariɗo mamin mbaddu hen te kadi ma Allah humtu haajo inchallahu rabbi a jarama no waɗandi kalɗa joni ɗo ko ɗon cektotoɗen caɗele yiltoɓe golle ɗannotoɓe waɗoɓe kawguelaji concours yiltoɓe kayitaji ɗanle ina sohla no feewi mais no heewi caɗele hewɓe ne mbiya ene mbawi hen gollude hewɓe ne mbiya ne mbawi hen gollude tawa gartanam heewani beelon ko ceerno gango jogitani ɗum eyyi kañum ko fati ko e batte golle ko fati ko e batte ɗangal ko fati ko e batte kayitaji fof ko ɓandu wellu tan ɓandu so weeli sa daari golle ma heeb ɓandu so weeli sa daari kayitaji ma heeb ɓandu so weeli dendagal ko neɗɗo wima ma hokkuma rek ma hokkuma dendagal ko darduɗa neɗɗo kadi ma heeb ɗum kono noon ɓandu so welani haydara a wawa dar ko keɓɗa so tawi aɗa caggal leydi ala ko mbaɗa darde toon hay keeɓa no heewi ɓe ganduɗa aɓe jaaha caggal leydi ɓe donka won ɓe donka dañ ɓe garta ha ɗo ɓe daña arsigue ne waɗi ko tati arsigue ko tati ne waɗi mo ganduɗa hoorema a joɗoto o tawma ne waɗi mo ganduɗa hoorema ummoto kawron ne waɗi mo ganduɗa hoorema ɗannoto pour keɓamo ko ɗiɗo tati a tawoyto ɗum mo tawoyta o emo kawrata o emo joɗiɗa o ara ko ɗi tati gooti nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam noon wino bani adama feh arsigue muɗum gasani rek nattata te kadi noon neɗɗo doguirta ni arsigue muɗum so fini noon arsigue kadi doguirta no darta mo kanko o pour faade makko ko fati ko noon e batte kayitaji walla batte golle gonɗo o caggal leydi yiiɗi kayitaji so tawi jokkodiri amen so juuti ha juuti procédure so juuti ha juuti so tawi balle nogas goo o heɓani ɗum yo andu kam ɗon e lebbi ɗiɗi mo heɓ ɗum so tawi noon komo ganduɗa nan ɗo so tawi ɓandu ndu min laɓɓini ɗum ha laaɓi so yeehi o daari visa ma o heɓ woni jiɗɗo janggode woni jiɗɗo yaade golle e caggal leydi mo ganduɗa o noon ko jiɗɗo gollude ko jiɗɗo ƴetteɗo golle on ko ɓandu ndu tan min mbatta feere o laaɓa so laaɓi tan so Allah jaaɓi Allah newnanan mo heɓa golle ɗe inchallahu rabbi noon ceerno Gangue waji musidɗo no ɓaaƴen guilnani temps o hol konngol ngol panta e almuɓe ma won hen nodduɓe caggal yewtere no ñanden jarnade hakkude ma e mumen jetto hakkude ma e mumen wasa kadi sababu ine ma mbaɗa hen doole ma wasa jaabede ɗum fof ko Allah jeeyi gandal muɗum hol konngol panta e mabɓe alhamdulillah lawol gongol dennagal mo ganduɗa minen gollodira awalan woni ko adi woni minen jarloma minen jaafuma kono kadi minen ɗaɓɓa e mabɓe yaafuya
sabu gollodirde e neɗɗo wona ko weeɓi kono kadi hoolade neɗɗo ha itta haalis muɗum nelda ɗum wona ko weeɓi toujours so neɗɗo immima caggal leydi ari ha gallam ko wiyata kam ceerno ousmane mi weltima ko taki beltimi woni saaha mo noddumani fof mami heɓma kono kadi ne neldanmani haalis mi meeɗa yiidema ko hoolare tan wonno kono nde garmi nde ha tawmani galle ma aɗa jooɗi ko weltare gondumi Allah ne seedi mi wiyama ko ɗum ɗo woni aduna kono noon dennagal mo ganduɗa hoore ma amin gollodira e mabɓe amin ñaago Allah yo Allah humtu haajuji mabɓe dennagal koɓe dañi amen yakar ha ɓe gara e amen on yakar yo Allah tidnimo yo Allah humtu haajuji mabɓe Allah humtu haajuji dennagal mo ganduɗa hoore ma ne yalti Allah humtu haajuji julɓe foof haja assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullahi ceerno ousmane a jarama golle ma jooɗi peewi amin jettuma amin jarnoma jetto juuɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ñagade Allah bawɗo yidde hakkude makko e ɓurnaɗo windere e mbawkaji mabɓe ɗi denndangal caɓobinɗo yo Allah hokku ɗum hen dañi hen fattange dañi hen wune onon kadi kala ko ndelɗuno yo Allah hokku hen dañi hen wune yo Allah addu pamudel ngal e gollotoɓe e gollanteɓe Pinde TV yetti bandiraɓe jarnimamaɓe sababude ndeɗo yewtere gaga tan ko yimɓe aɓe mbaɗi mbuɗu mumen walla buuɗiɗi mumen mbawi jeeyade hen kono kadi bandiraɓe hewɓe ene jiitan koye mumen nde wonno enen fulɓe e heddi ko golli emo gollaki jomen ganden no keewi amin keeɓa yimɓeɓe ganduɗa wonani yiilade ceerno ko wiide kaari ko haali koko noon walla so ɓeydinen hunde walla so ɓeydinen hunde yeeɓiyankoɓe Pinde TV Souleymane Debbo Gorko on calminama on jurama on jettama ko ceerno Ousmane Gangue arnoɗo e galle muɗum ɗo e Pinde TV Mansour Sow Thiat to banggue caméra to Abou Samba Diop e yesso ayaw ngo ko ɗo ka ten ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi